kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma leydam pinen handawen jilo yodendi magu koyemen jilo yodendi magu koyemen to darne medane pinale gollal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe a yaw Pindi TV mone mon kala salminama indi mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallallahu alaihi wasallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkude en tigui ha mbawɗen joɗade hande oɗo ñalawma ko noon tigui jettirtan seramɓe men jetten woni hilifaɓe men diine en jetti bandiraɓe fof sikki ala ko Tidiane Toussar debbo mo horndolde sar ñan ko on tigui ari yewtidde moɗon bandiraɓe pinal hanke hande no yilortono pinal hanke hande e fina tawa men pinal hanke hande e cosaan men pinal hanke hande e yiryade ha Fouta hande noon en gari Dial Mango en gari Dial Subalo ngam sababu o ko Samba Samfarba Njeew ko on woni sababu tigi yewtere pinal hanke hande ɗo e Dial Subalo en gari ɗo kono noon kadi en tawi ɗo bandiraɓe en tawi ɗo worɓe fulɓe susɓe sasɓe waɗɓe golle labtuɗe nanaɓe sikki ala sen gari ɗo e Dial en tawi ɗo Aliou Demba Diouf en tawi ɗo Harouna bandiraɓe en tawi ɗo yaadiɓe mabɓe ɓiɓe fulɓe sikki ala en mbawa yaade taw tigui en mbaddani ɓe yewtere bo hara e Harouna ɗum noon bisimilla moon yewtere pinal hanke hande bo hara Fall Bala Fall bisimilla moon ma yewtere pinal hanke hande kaw Aliou salmina bandiraɓe assalamu aleykum bandiraɓe allahumma salli ala rasulillah rasulil hadi sallallahu alaihi wasallam en jetti Allah en dune nabi mo jame kise ngone muɗum jaalima sikki ala kono tijani ni foɓoɓe amoɓe fof mballat tan ko yuman jomaɓe so dille dilli noon hoto ƴeew ko dillini dille ɗe ko kala ko dille ɗe koori ko dillini ɗumen hande ko ɗo Dial Subalo Dial Siyele Bouge sen naari Dial noon eɗen mbawi wiide tan jeew wan noon goto wonata wuuro kono no ala jikka mum goto kadi wonata en notima Samba Farba yanma e gomoɗe cuɗamaɗe goño neme 14 kando ma jara yiɗi ɗi ko wannaa ɗi junnoji soba ƴeewnani sa wi noon cuballo tawra ko cuballo o jatani ɗo lana ka duccata ɗo haɗa ko fettanaɗo pel dampal ndiyam ɗo ko cubal
jarama onon fof yo kumbal kuɓane mawɓe debbo e gorko tigi a salmitama Kawali ko weltare men mawde hucciddema bakon kam seeɗa tan gam ganduɗa e so tawi en joddima ɗo e kaw Aliou ɓiɓe fulɓe oɗon gandi so wiyama Aliou Demba Dioum ko gorko pullo dariɗo cuusɗo casɗo baɗɗo gollal gila hanki taw wona hande so tawi ganduɗa Pindi TV fottema ɗo min mbawa tan ko yewtudema gati hamin gandi ka daraniɗo leñol ngol barletiriɗo dole mum fi sabulillahi yewtude leñol ngol gila hanki nde won noon o tawama hanki kono kadi o tawama hande ɗum noon hamin daña softede e beelamma gam yewtudema kono hade mi faade e goɗɗo kono dokkami dande tan seeɗa mi andi yimɓe ɓene koɗo o dokkami dande seeɗa tan mi arta e Harouna joni paygan koye kodda wayawaɓe koddo mo ganduɗa mo afɓe nelani koddo mo ganduɗa dewɗe e pele mawdiragu no nde wonnoon so tawi ganduɗa a rewi pele taw pele ɗe ko pele moƴƴe a dañat hen ko moƴƴere ɗum noon min calminima Harouna salmin bandiraɓe alhamdulillahi rabbil alamin Allah jettaɗo wadani Allah Tidiane
ɗo de ko foɓɓori amiri juuli hurjini gorodi ala koyɗe kono Allah dasat ɗum tan ballal Allah noon ballal Allah sendi demo fayi wara Moussa Oumar Badara mo dande gelongal nde wonno gelongal ko para dande para gelongal Bokara eya ganna Alassane Ali ngullele min Amadou Thiabar ko ferediri Samba Ndiri wa buto goto heedi mi tan no ƴeeti mi nawa oɗe ƴewɗo denɗam sehlam kodde Dieynaba Walo en calmini rendo ngo ɓiɓɓe fulɓe ɓe haaɗoɓe kaaƴi taɗo maayo woɗɗo foro e kaye leydi mani ko tuppa e guedar koɗo jeere e Walo hango e welgo kala ɗuɓi kolo woni yo Allah ayni reno Tidiani woɗo sikki noon aɗan adda e gumbal ko fitowa ñamde de an hakkude men ko plateau to Dakar to Fidi TV ɗinɗen bisimilla e jaadiɗo mo ɗo machallah ko koɗora ko no weeli ko hara si an ka kam ko dombay nena ko koɗora ko naari sami bandiraɓe Allah jarama on jarama banda men si kalamu dañi fof yomat so woni koko yorat en calmini rendo gonon jeere Walo to woni ene ɓaki kala nana en welto nana en welto en welto ko jeere welto kala en calmini enen kolla yimɓe ɓe tan ko ala ko wela kono kadi ko woni ko duumata ko yo Allah rendi dine renata so jifdiri en takodirta debbo hornande sare ñangi min dokumaro ko mayno debbo bokara moƴƴo sande sambo fama sambo dini yaya algal gamara wirda muso faɗo biya seeɗa jeeri ɗo ko seeɗa ala e malami ko la farde Harouna Demba farmata Moussa Oumar Chino pay
dam Muhammadi somi yimi seeno jeeri mbasse kana serno gol mere machallah tigi ko Haruna mi wino somi joddima ɓeɗo worɓe fulɓe ɗum weɓata no winomi ni ko noon machallah daɗe ɗe ne kalti enen jumti eɗen jogui comme eɗen gandi ko jiɗɗen wadde ɗo ko heƴat ha ɗo hande kono rendez-vous à Dakar min ɓe dokkon kam seeɗa tan mi arta e kaw Aliou par ce que mbeɗa andi kaw Aliou yimɓe men ne jewnuma aɗa andi yontande nde ne hettuma kono ɓe haaɓe manki andude kaw Aliou holto woni kaw Aliou holton woni kaw Aliou holto gonɗa alhamdulillahi rabbil alamina Tijaniyat Sarr kaw Aliou de koɓi pettowo lana dampo beel dibina koɗo wiyete wande ɗon mbotu dasa leydi muɗa koye laaw noon ɗon jibina mawni waɗi saaha muɗum kono noon mi wima wonɗo neɗo wasi jibin nde Allah ittimin laaw nawi min ko funnangue to damgay lemunna min koddanene alhamdulillahi rabbil alamina Allah faggama dañama hisnama yettude Allah holko woni fakkama dañama yimɓe kala ko dañi e aduna gurdame mayde neɗɗo ɓuranimi Moussa Isaka Boubou de yamo e Godi Demba Diarra to e ndulomaji ko faggudu tigi aɗa andi kaw Aliou dokkon kam seeɗa toon yiwdema ko seeɗa toon aɗa andi yimɓeɓe Aliou Dembo ha hande aɗa heeɗo mi wima nani e yewtere men mbimami kaw Aliou holmo joldumi e oto taw min heeɗo bande ma tawi ko neɗɗo mawɗo mbimi est ce que aɗa andi kaw Aliou o wimi andama kono kanko tan welatami kanko tan keɗotomi ko noon tigui yontande nde heɗototoma nde wonnoon hande ko joli hande ko yimɓeɓe kewani yiidema hen woni internet ganɗo hande o yimɓeɓe kewani jiyani hen image ma ganda hol gonɗo Aliou kono ko oɗo woni Aliou Demba Diouf kono noon kadi kawisaji seeɗa tan jubbiten e banggue carrière musique ma gati heƴata ɗo hamin gandi so tawi no ganduɗa a yimi aɗa tugganno bakkel ha jettina ɗum Dakaru wuuro e wuuro hay wuuro hen goto a telɓata a juumata beele ɗum ko secret mala ɗum ko dakke Allah tan de Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko dokke Allah ɓuri jiiro kelle Allah no beeli kono weeɓani so Allah foganima nako kala ko daña ko Allah dokki yamiri haaji woni en jangani Qur'an en jangani Faray en jangani Englais kono fof jomiraɗo joom paɗe bawɗe o loowi naaji hakkillaji waɗe ngani ko dokke Allah tan ɓuri jiiro eɗen jetti Allah noon e ko Allah jetti en ko eyyi koye yettere Allah kaw Aliou no mbinomi nani tan a tawama hanki a tawama hande holno jiiruɗa ganduɗa musique enen haalpuloreɓe banggue so wiyama nalankagal ma wiye kolli men wiye ñañoji men wiye foof holno jiiruɗa hande dingre men Fouta hande holno jiiruɗa ɗum hanki o tawama hande o kadi aɗa ɗo en holno jiiruɗa ɗum beele ene mbaɗi avancé beelam kadi holko manque mboɗo andi kam dinguere Fouta puusi doccotte ɗe ñifi huɗo huɓɓirtano ko majji so tawi a natti yiide hoorema jiyata koko jananɓe a majji pinal men hanki koko majji ha laaɓi walla mbiyen maayi
hay hunde hande ala ko tiiɗiɗen sowona ko janaka haal pular waɗa melfe mbetena nanda e cabaka haal pular anca ko ɓawluno ko ko Allah waɗi pentour ko wiya no wonta tubaɓe ɗum noon hoto gonka woni kono gonna koye kayaɓe tigi on kettima kawali ko haali kadi mbi yewtude makko ko heewi kono mbiɗa sikkima hokkano eɗen gandi ko dague jimiri ko noon o jogori gandal eɗen mbawi yewtude makko fina tawa kono en gartane e Haruna seeɗa tan Haruna ganduɗa ko defude e pele mawni ken Haruna musique ma hande beele aɗa ɗamini wadde waylo mbaɗa ɗum konno jaltina single malla mbaɗa clip est ce que ɗum ne wone miijo ma walla wonani komi baɗɗo tabal noon komi baɗɗo tabal tan tawa mo kay a jarama neɗɗo e feere Allah e hoddiro neɗɗo andama nde nen anda hon toon andama nde mayata anda ɗo mayira kono noon andi yidde kam ko heewi ni yiɗa waɗede so Allah rokki kono ay ɗum ɗo ɗum hay hunde mi yiɗa waylude majjum watte hen goɗɗum nde wonno ko fina tawa taw ɗum koɗo galle baba taw koɗo fewna ha feewi somi bonni tan ala fuura dañat felde ni ndeysan mais aduna o ko aduna ganduɗa moderne beela a ɗamina hay sa a waylani ɗum haalaɓe mbatta hen goɗɗum adi gonɗan koye jamanu waylo ɗum ala haqqille ma nayi ko kewi fof gañani hoɗe somi dañi goɗɗum mi watta hen mi watta hen on kanjum woppata ɗum nde wonno taw ɗum ko galle baba kadi komi liggana ɗum ha feewi ala hen ko liggi somi bonni tan wayi kono bamma ma en ɗacca jawdi yaron jagga jawdi ndi duppa wonnanda ko hoore ma ɗum noon en gattane Bohara si min calminima tigui ko an woni jaadiɗo Haruna holno jirɗa hande fina tawa men e banggue culture men to hoddu Allah jarama fina tawde omo sari rendinde ɗum noon weeɓani ko adi fof noon andu wolluta d'abord anda hol kañum anda culture mum jiɗaɗo ko ɓeɗoɗi jiiɗa cirol moruji ɗiɗi gonni goɗɗu goɗɗu waɗi ɓogginayi moon waɗi ɓoggol goɗɗu kono noon ko haqqillaji ha bare ndinɗin ɗum ha mahi ma e dejje haqqille wawi dejje ɗo fof ko ɗum fina tawa hakkudaɓe ɓeɗo ɗum nangiɗani so lingu yari kodde noon yo yetto Allah neɗɗo lawɗeɓe kodde hunde fof ko dañɓe nalan kagal ko gonga mi tawani ɗum gallal mi ronani ɗum mi sattani ɗum kono yimɓe hakkudaɓe mabɓe nde sadima ha mi woni nalani mi naati hen ko heewi noon dañama hen gutteji dañama hen ɓorna ceeki kaltaji dañama hen ñama gasi heddi teddugal Allah ngal yaaha mbeɗa ñaago Allah moƴƴo tan yo Allah junno baɗɗe moƴƴina battane allahumma amin hakkude men gara o kadi min ɓoye dusodirde amin eyyi joni ma toon tottanimɓe moɗo goɗɗo après gartani golle jomum on jaa
kono noon kadi en beltanima gorko cuballo woni Sam Farba Ndiaye baɗɗo tigi sababu hande jodɗon ɗo en beltanima kadi jeewo makko guila subaka ha joni darde muɗum machallah lan kono en beltanima kadi rewɓe fulɓe wonɓe caggal men ɓe machallah ganduɗa e cacci mabɓe joɗɗi e cosaan mabɓe joɗɗo wutteji mabɓe cuubo gabɗi kawalu ɓe mbaɗi fina tawa noon ɓe mbaɗi cosaan rewɓe dial ko yontaɓe machallah ɓe mbaɗi cosaan ɓe gaari dusde yewtere men final hanke hande ɗum noon jarama onon kala on beltanama kono jarama ganduɗa onon kadi ganduɗa notitiɓe ɗo hande yewtere men pinal hanke hande ɗum noon noon ko seeɗa tan mo ganduɗa mo jubbuɗen ɗo kono mbiɗa sikki en batti en yewtere toon to Dakar Mango hakkudemi moɗon en cuwato en tertani kawali ko tagi a yitaki e télé an Badi sudo. Kale, nunga mimi benjabani. Nunga mimi benjabani. en gardi ha ɗo tigi eɗen gondino e kaw Aliou Harouna merci jarama jarama Bala Fall on jarama ɗon mbay nenam daramani si Bohar si jarama on jarama kawali no fewi min beltimi en gardama ha ɗo bandiraɓe rewɓe fulɓe on jarama no fewi machallah yewtere men pinal hanke hande gadde bandiraɓe Moussa Thiongan kanko heeɗi yon to Moussa Thiongan tigi ne joɗino ɗo min beltanimama no fewi min beltanima kadi
debbo pullo woni jantigi men o machallah kono noon kadi mawnam Oumar Dor Kume nanto a jarama bandiraɓe ɓe fulɓe mbimami ha janggo noon eɗen ɗo e nder Dialy inchallah men battu kadi ko yooɗi Salla jaaɓi kono sababu o kadi ko andede bandiraɓe ko taniraɓe e goral jeew ɗum tigui ganduɗa woni sababu garal men ɗo Samfarba Jeew oɗen gandi gorko pullo jontaɗo gorko pullo kadi jontaɗo gorko cubballo mo ganduɗa cuusɗo casɗo dariɗo hande e jamanu on tigui waɗi déplacé télévision Pindi TV ha ɗo e Dial Subal ɗum noon salminama Fuutankoɓe kala salminama Dial Subal ɗo fof ekkatade ɗum Tidiane Pissar salminama leyɗam pinen handawen jiloyoɗen dimagu koye men jiloyoɗen dimagu koye men to darde meɗen e pinale gollal KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma